Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 16ɓo on e nder deftere Alwajiz. Yo Allah hawru e sawaba. Ko darsu 16ɓo on kan ni e nder kitaabu arano on, ɗum kitaabu tohora. Jooni noon ka fewndiɗen ɗo jooni ko at-tohoratu lis-solati, ko laɓɓinagol wonande julde nden. Eɗen anndi goɗɗo no laaɓa, hara himo laaɓi, kono hara o laaɓana julde. Misal, si tawi goɗɗo ƴetti fuuti e saabunde, o yahi ka duus, o lootike haa o laaɓi, o ɓornike coñci ittaaɗi ka poore jooni, si en fotti e makko, e wi'ay ono laaɓi ne. Mo looti haa mo laaɓi, mo watti coñci laaɓuɗi, paɗe makko no laaɓi, kufune makko no laaɓi. En wi'ay ono laaɓi. Kono est ce que mo laaɓani julde? O laaɓanta julde fodde o ɓantayal tayre nden e makko. Ko honɗum ɓantata tayre nden, en yewtay ɗum ɗo jooni, inchallah. Ɓe holli at-taharatu lis-salati, laɓɓinagol wonande julde nden. An Ibnu Umar, e gaama e Ibnu Umar, ɗen anndi innde makko nden ko Abdullahi, ɓiɗɗo Umar, Umar kadi ko ɓiɗɗo Khattab, radiyallahu anhuma, yo welay Allah woni e Abdullahi e ɓen makko Umar. Qala, kanko Abdullahi o wi'i, "Sami'tu nabiyya," mi nani annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juulu e nelaaɗo hisina mo. O wi'i, "Mi nani yaqulu," nelaaɗo no maaka, "La tuqbalu," jaɓetaake salatun julde, "bi ghayri tahurin," ko alda e laaɓal, "bi ghayri tuhurin," afwa, ko alda e laaɓal. At-tahur ko ko laɓɓinorte kon, at-tuhur ko laaɓal ngal. Donc, an Ibnu Umara, e gaama Ibnu Umar radiyallahu anhuma, qala, o wi, "Sami'tu nabiyya," mi nani annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam yaqulu e maaka, "La tuqbalu," jaɓetaake salatun julde, "bi ghayri tuhurin," ko alda e laaɓal. Nelaaɗo maaki nokku e hadis mo Abi Hurayrata filli, "La yaqbalu Llahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Ɓe maaki nokku go, "Miftahu salati madha? At-tahara." Donc, ko ɓuri mawnude e sartiji julde nden fop, ko wiyete laaɓal. Saabi julde nden ko ngal ɗo laaɓal. Karma ko min maaki non jooni, "Wa taharatu," laaɓal ngal naw'ani ko nooneji ɗiɗi. Won Akhdari yewtiri en non. "Taharatun bil ma'i," ko laɓɓinorgol ndiyam, "wa taharatun bis sa'idi." Ko faanda ɗo on koy kay e nder nde yewtere ɗo, ko laɓɓinorte kon tayre nden ko jeɗɗe ɗiɗi, ko ittata kon tayre. Ko ittata kon tayre ko jeɗɗe ɗiɗi. Amma laaɓal ngongal ngal ka Akhdari ko yewta kon ɗon, ko laaɓal tayre e laaɓal soɓe. Ɗon non ɓe holli, "Wala sihu aljami illa bil ma'i tahiri, al mutahhiri." Amma ɗo ɓe holli, "Wa taharatu naw'ani." Ko faanda ngal laaɓal fi julde nden ɗo, ko laaɓal ɓantir ɗum tayre, wona laaɓal soɓe. Laaɓal ɓantir ɗum tayre nden no mari jeɗɗe ɗiɗi. No ɓanta tayre nden honɗum? Ndiyam. No ɓanta tayre nden honɗum si ndiyam heɓaaki ma heɓiti kono on tigi waawaali gollitirde? Mbumbu laydi. Ɗiɗo fof no fawa detayeede haa faamo, inchallah. Ɓe holli, awwalan, ka arani, at-taharatu bil ma'i, laɓɓinorgol ndiyam ɗam. Ko laɓɓinorte ndiyam ko al-wudu wal ghuslu. Ko salligagol e lootugol, e lootagol lonngal. Ko wiyete salligagol, ko lootugol tere tati maskateral gootal wondude e anniye. Ndaarulan ni, ko salligi on fof non. Mi wi'i, ko wiyete salligi ko lootugol tere tati maskateral gootal wondude e anniye. Ɓantugol feere ko ɗum wiyete salligi. En faamay ɗon immédiatement wonde tere salligi ɗen awa ko ɗe nayi. Tati looteteeɗe teral gootal masketeeɗum. E hino ɗo looteteeɗe ɗen. Yeeso ngon, juuɗe ɗen, koyɗe ɗen, ko maskete ko hoore nden. Mo anniyike himo salligaade, himo ɓamtude tayre, tayre togosere e makko. O looti yeeso ngon, o looti fala juuɗe ɗen, ila ka coɓɓuli haa ka koore kolli. O maski hoore nden, o looti koyɗe ɗen, o sallijike. Haray o sallijike. Donc, ɓe holli alwudu salligi, wal ghuslu e lootagol lonngal. Ko wiyetee lootagol lonngal ko huuɓintinirgol denndaangal ɓanndu ndun ndiyam, wondude e anniye ɓantugol tayre. Ko wiyetee lootagol lonngal. Ɗon kadi faamike. Si tawii ɓanndu ndun fof huuɓitii ndiyam, foti on tigi ko e fiifaaru ukki, ko e basen, ko e caangol, anniye ɓantugol tayre. O huuɓintinii denndaangal ɓanndu makko ndun ndiyam, fof ɓuuɓi yirgaama, o kontaama lootiiɗo lonngal. Amma sifa yiɗaaɗo on, ɗum aroya yeeso. Jooni non ɓe holli sifatu, sifa no salligortee non jooni non. E hino ɗoo sifa no salligortee non. Ko oo hadis wonaaɗo janteeɗo ɗoo ɓannginanta en sifa no salligortee non. An Humraana, eggaama e Humraana mawla Usmaana, rinɗinaaɗo Usmaana. Ko wiyetee mawla, oo ko maccuɗo maa hari. A rinɗinii mo, a accii mo e maccangaaku maa, o wontii honɗum? Mawla maa, ronteteeɗo ma. Bi ma'ana, si tawii o maayi, o alaa ronoowo, ko hombo ronata mo? Ko an rinɗinɗo mo, ko wiyetee mawla. Oo kalima no heewi no ka Alqur'aan. Fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. An Humraana, eggaama e Humraana, on ɗon mawla Usmaana, ko rinɗinaaɗo Usmaana. O wi'i anna Usmaana, wonde Usmaan, rinɗinɗo mo on. Usmaana o ibnu Affaan, ko ɓiɗɗo Affaan, radiyallahu anhu, yo wele Allah wone o sahaabaajo laaɗo tedduɗo. Oɗo Usmaan, da'a, o noddi bi wadu'in, ndiyan salligorɗan. Wudu'in ko salligi, wudu'u ko salligi, wadu'u bi fathil waawi, kon ɗon ko honɗum? Ko alma'u alladhi yutahharu bihi. Ko ndiyan salligorteeɗan ɗan. Ko ɗum wiyetee wadu'u. O noddi bi wadu'in, ndiyan salligorɗan. Ɓaawo noddi ndiyan ɗan, ɗan addaama, fatawadda'a. O salligi, ko honno o salligori? Deux points. Fa ghasala, o looti, kaffayhi, newe makko ɗen ɗiɗi, salaasan, tate tati. Ɗen anndi newe ɗen ko ila ka kuuɓuuje haa ka hoore, ko ɗum wiyetee ila ka coɓɓi kan ka kuuɓuuje haa ka hoore, ko ɗum wiyetee newe. Naa nder newre nden tun faandaa, honɗum kaffo. O looti newe makko ɗen salaasa marratin, ɗate tati, bi maana o sooɗii. Summa refti madmada, o wusɓii, ko wiyetee wusɓagol, ko maɗɗagol ndiyam ɗan ka hunnduko. Gusgusunnoo nder ton haa hewta ka gaɓɓude dow, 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 dow. Tutta, ko ɗum wiyetee wusɓagol, no wiyee wuyɓagol. Wastanshara, o sorkindii kadi. Ko wiyetee sorkindagol, ko pooɗugol ndiyam ɗan ka kine. Haa ndiyam ɗan naata ka nder kine, ñittitoo, ko wiyetee wastanshara. Ɓaawo o waɗii ɗum, summa refti, ɗoo on o wowlaali wusɓagol ngol e sorkinagol ngol kono laabi jeli, kono hiɗen anndi kono laabi tati. Summa refti ghasala, o looti wajhahu, yeeso makko ngon, salaasa marratin, ɗate tati. Yeeso ngon ka fuɗɗii ɗon, ko ila ka leeɓi ɗin woofude ɗum haa ka gaɓɓude, haa ka wokkude, afwa, ila e nowru haa e nowru, ko ɗum wiyetee yeeso. Summa refti ghasala, o looti yadahu yumna, junngo makko ñaamo ngon, ilal mirfaqayni, haa ka coɓɓuli, ila ka hoore kolli haa ka coɓɓuli, o looti ɗum salaasa marratin, ɗate tati. Summa refti ghasala yadahu, o looti junngo makko al yusra, nano ngon kadi. Misla dhalika, sifa no o lootiri non junngo makko ñaamo ngon, bi maana ila ka coɓɓuli haa ka hoore kolli. Summa refti masaha, o maski ra'sahu, hoore makko nden, nde fof mayre. Summa refti ghasala, o looti rijlahu, koyngal makko al yumna, ñaamal ngal, ilal ka'bayni, haa ka kolɓule. Kolɓule ɗen hiɗen anndi ko ƴiwoyi wonkoy ko senngo ndoy ka teppere nden hatti ɗon hella dow. Salaasa marratin, ko sooti koyɗe ɗen kaɗɗaa ɗum ɗate tati. Summa refti ghasala yusra, o looti koyngal nanal ngal kadi, misla dhalika, sifa no o lootirnoo non koyngal ñaamal ngal. Summa refti qaala, kanko Usmaana bun Affaan o wi'i, ra'aytu, mi yi'ii, naa goɗɗo sifanii lan. Mi yi'ii Rasuulallahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, tawadda'a, o salligorii, nahwa wudu'i haadha, sifa o salligii am mo mi salligii ɗoo. Summa refti ɓaa Nelaaɗo gayni salligagol ɗum, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki ɓaawo ɗum, man tawadda'a, kala salligorɗo nahwa wudu'i haadha, sifa o salligii an ɗoo. Summa refti qaama, o immi, o dari, fa raka'a, o ruɓɓi raka'atayni, darɗe ɗiɗi, bi ma'ana o juuli darɗe ɗiɗi, la yuhaddisu fihima, tawi o yewtataa e nder ɗen darɗe nafsahu, wonkii makko kin, ghufira lahu, o hafrante ma taqaddam min dhanbi, kala ko ardini immorde e junubaaji makko. Allahu akbar. No welaa ɓuri day. Surtout fewndo jamaanu men ka wonɗen ɗo. Calculji ɗin fof ka nder julde, akhi. Piiji buy ko weggituɗaa ka nder julde anndata. C'est pourquoi a habbire ɗum seytan aduna wisti moɗanaa ngin. Wofre lahu ma taqaddam min dhanbi. O hafrante kala ko feƴƴini e junubaaji makko ɗin, maana cewɗi ɗin janɗi, la budda min at-tawbat. Feere wa e tuube e muɗum. Qala wi, qala Ibn Shihab, Ibn Shihab wi'i, on ko mo Imam Malik ƴettata hadisi moƴƴa non. Wa kana laati ulama'una, karamkooɓe amen ɓen, yaquluna, iɓe maaka, hadha al-wudu'u, ko o ɗo salligi asbaghu, ko o ɗo ɓuri yottaade ma yatawadda'u bihi, ko goɗɗo salligorta, ko salligorta ahadun goɗɗo li salati nde julde. O salligi sifaaɗo ɗo, ko o ɗo ɓuri yottaade e noneeji safata salligi ɗin fop. Alhamdulillahi, buy e men kadi ko o ɗo woni e gollitirde. Harayno ko huunde wootere woni ko woni ton ko e yi'aal nder ɗo ko yiɗen waɗde. Min wonɗo woni ɗon ɗo mbiɗa waɗde. No winndi non e defte. Ɗum ko ka wuyɓagol ɗa, ka wusɓagol. Ko ɓuri kon min e, min si mi sooɗike. Si mi sooɗike, mi maɗɗoto ndiyam ɗam, mi ƴetta honndu am ndun. Mi yirga ñiiƴe ɗen nano e ñaamo. Mi wusɓoo, mi tutta non, si mi sorki non laabi tati, mi wusɓoo on laabi tati, mi ñittito kan laabi tati. Ngol maɗɗagol ɗam ndiyam ɗon, ƴetta honndu mum ndun, yirga ñiiƴe ɗen, wuyɓoo tutta. Ɗum ɗon kontetaake wusɓagol, kontetaake sorkinagol. Ɗum ɗon non jeyaaka e sifa o salligiiɗo. Sifa salligi on addaa ɗum ɗon. No rerɗinaa yo gose saanga salligagol. Hadiiseeje ɗen en feƴƴii ɓaawo. Nokku Nelaaɗo maaki, "Lawla an asuqqa ala ummati la amartum bis-siwaaki ma'a kulli wudu, aw inda kulli wudu." Donc, Nelaaɗo maaki, si wonaano fii wota mi sattina mofte an ɗen, mi yamirayno ɓe gosagol e kala salligi. Mais, ko ɗum ɗon faandaa gosagol ngol. Ɗum ɗon no waɗeede, kono ko e mazhab Imam Maliki woni ko ɗum ɗon winndi. Ɗum ɗon araani e asar sifiiɓe sifa salliginaaɗo, hay gooto ɓe sifaaki ɗum. Awa si tawi ɗum kono woniri, awa haray ko accugol ɗum ɗon non ɓuri foddude. Si a fatoyi, si a fokkitii salligagol, ƴettu ndiyam ɗam, ƴetta paate brosse, ma ƴetta gosorɗo, kala ko gosorɗa. Gosoɗaa haa gayde fes, salligoɗaa. Kono maɗɗagol ndun honndu ɗon, min si tawi on tigi wonde ɗum ɗon ko dewal, haray muraano ton, sabu sefiiɓe salliginaaɗo hay gooto e maɓɓe sifaaki ɗum. Ɗum ɗon ko feere am min nde mi yewti. Si hawrondiri e sawaaba, awa haray kañum non si ko faljiray ko mi woni ko falji. Yo Allah hawru e sawaaba. Qala Ibnu Shihab, Ibnu Shihab wi'i, "Wa kana ulama'una", laati karamokooɓe amen ɓen, "yaquluna", ɓe wi'a, "Hadha al-wudu", oo ɗoo salligi sifaaɗo ɗoo, "asbaghu", ko o ɓuri yottaade, "ma yatawadda'u bihi", ko kon ko salligorta ahadun goɗɗo, lis-salati, wonde julde. Salligi fii julde, ko o sifa ɗoo ɓuri yottaade. Allah hawru e sawaaba, haray jooni ko sartiiji selligol salligi on woni arirde yeeso ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hawru e sawaaba, en lintay ɗon yoga e ko karamokooɓe goo yewti fii ko yowndiri e sartiiji salligi. Yo Allah hawru e sawaaba, wallahu a'lam wa a'lam.